ndeysan goto ba ala nando goɗɗo e hakkillam somi yima hakkillam ne deeƴa ɓerdam ne ɓuuɓa nenam noddowo mi welto o wiyami amadam o rutto wiya sambam o wiya holɗo dembam fo o forta o artina e nder hoore makko sabu ko guidgol ngol o yiɗi ha o tabitini feeñi e konngol makko nenam yo Allah juutnu gurdam ma sabu guidgol yo Allah juutnu gurdam ma sa ya enɗam yo Allah juutnu gurdam ma ya hakkude enɗam e cilagal ya hakkude ɓiɗɗo e jignaɗo muɗum nena mo nando muɗum wodani jiɗɗo ha tabiti reeni ha hisni juulo wona ñaago yo Allah juutnu gurdam ma Diallo Jeeri